Yamde 7 silmaaji 30 woni Mopti e to Sévaré, hakkundere leydi Mali. Ko on waktu woni ɗo e Dakar, lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka. To leydi Mali, Sinakor, fedde e ngendire doginayɓe mobilaji mawɗi leydi ndi nantini dartingol woppere golle maɓɓe. Hanki ɓe no gonno e woppere golle sabu hollude mette maɓɓe e tuume goto e tawaɓe e goomu CNT. Ɗum woni fedde laamiɗe nde ɓe kolli waɗude wulitande fewde e biyeteɗo Aboubacar Sidiki Fomba. Ma en keɗo mo, na mbiyen ma en keɗo goto e maɓɓe e ley kabaruji ɗi. Laamu Mauritanie eɓɓi yaltinde fodde 27,5 milliard kalis uguya, fodde 59 million kalis euro. Fandare nde ko rokkude loriɓe e événement ji hitande 1989 ha hitande 1991. Damordi na mbiyen hakkeji maɓɓe e ɓe loriɓe kolli kalis tan yonani, eɓe namdi gonga e sariya. To Côte d'Ivoire, orngal ngal no jokki e nate candidat ɓe no ɗakka e nder lamorde nde, ko ɗi sumgoji tan wona e yewtede e nder leydi ndi. Holno ɓiɓe leydi ndi gurdi ɗi sahaji, ko woni miijoji maɓɓe e ɓooje ɓe dawriyankoɓe. Ma en ƴewto na mbiyen ma en gartu e ɗi jaaboji yadude e nultodiraɗo men toon to Abidjan, Abdoulaziz Diallo. Tedduɓe, bisimilla mon. On calminama, on juurama, on jettama, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Mali puɗortoɗen caggal jonde hakkunde maɓɓe. Fedde ngendire doginoɓe mobilaji mawɗi Mali woni Sinakor nantini dartingol woppere maɓɓe golle. Kono ɓe mbaɗi wulitande faade e Aboubacar Sidiki Fomba, tawaɗo e nder goomu CNT. Min mbawa leptude Mali fuu, ko ɗum saabi min dartini nde woppere golle e sariya leydi ndi waɗa golle muɗum e o alhaali. Ɗum woni kongi goto e tawaɗo e nde fedde doginoɓe mobilaji. Keɗoɗen konngudi makko. Mais compte tenu de la situation de ce pays, nous tous Maliens, on doit Tumnade e saha gonaɗo o, miɗen kaani dandude leydi Mali. So tawi a nani Mali walla ko mi Malinajo, ɗum tawat ko leydi Mali ina woodi. Ko ɗum saabi miɗen kaani miijaade. Min yewtidi e ardiɓe leydi ndi. Min paamodiri wonde miɗen kaani jokkude golle, kono ma min mbaɗ wullitande faade e Aboubacar Sidiki Fomba, ngam ɗi konngi ɗi o suuti laɓɓine haa laaɓa. Sabu to banngal sariya to, yimɓe no njogii waawɓe golle maɓɓe e nder sariya leydi Mali. Min mbi wonde ko Aboubacar Sidiki Fomba haali ko, ko huunde nde ŋarɗaani, nde yonnetaake haa abada. E nder ɗum, ardiiɓe leydi ndi ina kaani min wallude e oɗo alhaali. Ko ɗum saabino haa min ƴetti pellital dartinde golle ɗe. On a même jugé nécessaire de ne plus travailler. Kanko Aboubacar Sidiki Fomba o yafnima konngudi ɗi o haalno fewde e ɓe doginoɓe mobilaji toon to leydi Mali.